oɗo mari range na'i Elba range handa wara ɗo jogi na'i ujuneje ha nder ton. Nda ɗo nder ton. Oɗo mari range ha Esu, o wodi range ha Bacham, oɗo mari geloɗi, o laati ɓurduɗo maral pucci ha nder Afrika. Nda pucci mako, pucci ujunere be ko yowi. Oɗo mari ndawi, oɗo mari baaɗi, oɗo mari solli maliya, oɗo mari dabbaji fere ha be boɗɗe. Hitande 2011 Alhaji Baba Ahmadu Ɗanpullo waɗi moftirde mapindire ha nder Berniwol e Bolova. Ardiɗo lesdi Cameroon yalɗiri be debbo mako, ɓe yalɗiri ha moftirde mai. Alhaji Baba Ahmadu Ɗanpullo laati ɓadinaɗo ha horejo lesdi Cameroon. O laati ɓadinaɗo ha hore en lesɗe yaasi. O laati ɓadinaɗo ha laamiɓe lesdi Cameroon. Hitande 2015 jarida en lesdi Amerika ƴewneteɓe Forbes suklanoɓe ko laareni maral e jawle ha nder duniya. Ɓawo waɗugo linyol ha dow jawle mako, ɓe resimo lamba gotel ha maral jawdi seede ha nder Afrika Faransari fombina Sahara be Afrika Sakari be lesdi Cameroon. Diga wakkati mai ardiɓe lesɗe ɗuɗɗe ɓe ɗuɗɗini ƴewnugo mo ngam yahugo mabita kompaniji ha nder lesɗe maɓɓe. Hitande 2017 Alhaji Baba Ahmadu dilli lesdi Senegal hawtande be hudindiraɓe mako. Ɓe yotti lesdi Senegal, ɓe jaɓɓama ha saare lamorde lesdi Senegal. Ardiɗo lesdi Senegal Macky Sall teddini ɓe, jaɓɓi ɓe jaɓɓama mapindiha ha nder saare lamorde Dakar. O yaadi be hudindiraɗo mako Alhaji Isa Marwa. Alhaji Isa Marwa laati ɓadinaɗo Alhaji Baba Ahmadu. Alhaji Isa Marwa laati nanaɗo andaɗo. O yahi rufi seede ɗuɗɗe ha nder lesdi Senegal ngam yahugo mabita kompaniji ha nder lesdi mai. Hitande 2019 Alhaji Baba Ahmadu Ɗanpullo ƴewnama ha moftirde metugo horejo lesdi Senegal ƴewneteɗo Macky Sall